KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cer ya Play Store wala Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko automa jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma KP hokkata on Koorka Thierno Mody do e Piindi TV Koorka Thierno Mody Koorka Thierno jeben jalen beltoro den der galleji men Koorka Thierno hallo mbawden wonde men cere e wende Koorka Thierno Mody woni jewtidi do men Koorka Thierno Mody Koorka Thierno Mody ari yewtude leñol fulbe e findina ne hirjina de weltina bitali ne ita yewende Koorka Thierno jeben jalen bel doro de der galleji men Koorka Thierno wayne ma jam won jam to pada kam jam to pada mi wonganna mi natti dum wawde munde odo galle e dum ko non woni mette fo kali fay kam do ñene fo mbiya mariam na kalul galle mbiyon horom yaltin kalul galle kadi jon non mi wayni mam tagal kalul wa yaltu galle ngoppe min miya e ar jodo holon jodo mi wona jodi min ñaagi ma tinna sabu Allah nalaade mum jodo hal han wa ko ya baba gal an kam kalida jona faman an kalid ko baade hande ne ay ko wadi kam kali ko cugulel tan ay ko wadi kam ko hanki kalidi ha fudima affaire sabotage ko kalid won ma hanki ay kumtarni ko pewden ko hanki wona dum tay rufda mbagal talumo ha kalid yalti surma te wurdum tan kalid yalte beddo kala bo wirti fo wi ngare kallam kumdone min baro ay jogar kalid mi jogo wa bed e badaw debrouiller mi nani halma babgal joni accugol do lawol ben min ñaagi ma mi wawa saballay nala kam jaar min ñaagi ma tin kam jaar sayi holta min kucci holta min pay andene yo kalid jogo mon yo kalid jogo mon an accu karan hala kali ko cugulel tan sabi barkeji ha saballa jodo habi joni sayi min kam defdo kumtaram ha moƴƴi de min kam ciodo kilo am fo hande mbeɗa waɗan ma kumtare mbiyaɗa ya ha dañi sans dañi sam jogorno yaade so wonano fois mi anda sa defti sam añano defta donka ñam mi yahat ala bas a yiide hande a ñamta fois ala bas min defirmi ɗum ni hande aɗa wawi jodɗa ala bas kali o tefta ɗum ni noon nattan mi yahadde ni noon nattan mi yahat te ñande wonde kam sam nangui lawol pour yaade hay sa defi fois kam jaha eyyi joni kam jooɗo hortaji birdugolla gon koye wirdude hami gayne jewten kalu roka ko c'est trop ko fois holluma ndefɗa fois nagge walla fois mbaal fois ngeloba defmi ameɗa ñamde fois ngeloba meeɗa ameɗa fois ngeloba meeɗa mi jogorino wadde hande a joguiɗino jumde joni eyyi joni lelo sam gayni wirdude so Allah jaaɓi ngabbinana kam sago eyyi ɓuuri de min sobarta min tam yaltiɗo to paal paɗa Koorka Thierno yewɓe tan yo tan ɓawa yiɗi ayomon Allah joni dar abo yani fadde no yo fadde ke hande sedda mi hotani ha mashallah woro ala hande hay mashallah kalid ha ande kam min wadi journée ala hande ana liggi non kono min legal ngal janom roy to manda ko mandani wobbe robbe ko legal sa holbe tan legal sa holbe jona boy kumba ko garan mi yaldini dal matériel uji neni ko non padon bale mbadete cenko eyyi coden buro coden café de salamu alaikum coden dum fat madam certen hen idi cermo idi won mawdo yelo tako idi dum do rewan wona
wona dewal Allah ɗum wona dewal Allah de a rewi sukaɓe tan no koye wen wallahi majjor humde wona jelare ɗum he ɗum ko woni uppo haala wona jelare ko uppo woni haala boy ko firti majjal uppo haala haal ko firti majjal mbimi haal ha janggo iɗi arga mbo jogema haal ala ar haalɗo iɗi haalɗo ko an cohlum bolle puyɗe mbiya moɓe mawde yarata pade mi yiyamo kalimi komi gañi nawde boolo wonno somi naw hade boolo oɗon mi hoola hono eyyi iɗi jelari moƴƴani min ka neɗam ka sehilam min iɗi somi sukaɓe no koyinma ni ɓerɗam nde fasat mi yiɗa ɗum mera kalide mera hande noon neɗam taw gonga tan jiɗɗa nande galle haydara ala toon hakkilam tottiki tan ko an wallam ɗon e temen nayyi kalis jalarde woni ɗo ala probléme aɗa ñama kalis jalayde ala probléme ala de aɗa wiyatnoma ñamata kalis jalayde eɓe kalis mera joni tan aɗa wiyaɓiɗa wonde e komi huywere komi ɓoccode kono noon mami totti temedde nayyi eɗum haalanma ko ñamade noon Thierno Mody ko ñamade mi yiiɗa hay sukaɓe tina janggo gartinama temen nayyi ala probléme e nandiri eyyi moƴƴi eɓo hoɗo wi kalino alluɓe eɓo moƴƴi tan moƴƴi moƴƴi la ilaha illallah eyyi inchallah joni noon kalit ƴeɓen ɗum affaire on tan mbaɗiren ɗum yaw seeɗa ala min ke kalnumi ko tan eyyi mbaɗen kiloji 5 mburu eyyi faami e mbaɗi kilo 5 mburu nawanen ɗum duɗal ceerno hammade ngal eyyi voilà surtout ɓen eyyi surtout ɓen adu ɓen ƴeewa basirgoni ɗo henno kape hokkanno on Koorka Thierno Mody ɗo e Piindi TV Koorka Thierno kape ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé kape keɓa application ma posma tekka kopreje pofta kape gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele kape ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayyi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa kape ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuuɓal wat téléchargé kape jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma